Caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo men Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Banndiraaɓe rewɓe e worɓe, sukaaɓe e mawɓe, onon ɓiɓɓe mbimi saññontooɓe ngootaagu leñol. Kala to ngonɗon e no ngonirɗon, yo kisal e neema Allah yo wone men. Mi salminiima banndam, sa debbo, sa gorko, walla sa suka, sa mawɗo. Tawde ka pullo ɓii yara ɓirdugal. Mbiyoowo mbiimi, walla e nanoowo mbiimi welto. E kala kimmiranɗo wonde ɓamtaare leñol e dow goonga, kala to ngonɗaa, mi salminiima. Ko adii fof, mbeɗa yettuma e darde ma, e neɗɗaagu ma, e hakkilantaagal maaɗa. Nde wonno aduna ko cabbi gorle. Nden noon en njetti, en njaari denndaangal banndiraaɓe adiiɓe en e ɗee ɗoo golowole cattuɗe. Maayɓe ɓe en nduwaniima ɓe, wuurɓe ɓe en njettii ɓe. Eɗen ɓeydo semmbinde ɓe e darnde maɓɓe. E ɓeen sagataaɓe rewɓe e worɓe, dariiɓe e haɓde e baasal, ngam addude ko wiyetee ko kisal e nder ngenndiiji muɗumen. Eɗen njetta moni kala to woni, no woniri e ko woni e dow mum. Sikki alaa ko musidɗo mon Jibi Mamadou Mamoudou Ba. Ko kanko tunnganta en ngel ɗo jewtel no fotiri fof. Eɗen nelda ɗum kala ɓii mbimiyanke walla nanoowo mbimi welto. Sikki alaa, banndiraaɓe tedduɓe, nde wonno haalooɓe ko nafata e Pulaar mbi, kala ɗo neɗɗo heedi yiite, so tawi o yiiloraama on bannge. Ɗum noon en njetti denndaangal renndo ngo. Eɗen ñaagi banndiraaɓe wonande kamɓe hettotooɓe e jewte men, walla kamɓe hawroyooɓe e jewte men to TikTok, walla to YouTube, walla to Facebook. Yo ɓe tinno, yo ɓe mbaɗ abonné e nder jewte ɗe, walla e nder seenuuji he. O waasa kala jewte jewtaaɗe toon, ma ɓe mbaaw ɗum wonde hettitoyaade. Nde wonno yiɗde ko huunde mawnde. Ɗum noon en njetti banndiraaɓe kala. E ñalaande hannde nde noon, banndiraaɓe tedduɓe, ngarteten koye konngol biyeteengol baasal. Baasal, ma wood wiiɓe baasal yoni tan waasde ko wiyetee ko ndariindi e leliindi, walla fawtondirde kuɓeeje ñilkooje gite yeeɓooɓe. Alaa, baasal ko waasde ndimaagu. Woɓɓe ɓe mbiya ɗum ko waasde ndimaagu e neɗɗaagu e diina, e diina mum mo woni e mum o. Eeyi, mbiyen ko goonga mon, walla ko goonga maɓɓe. Kono won wiinooɓe kadi, walla won wiyooɓe kadi, dañal wonaa malu, baasal wonaa kiite. Ndekete yo, so tawi en ndaari, en ndartindiima, walla en njuurniima tigi rigi, ndekete yo aduna juutiri tan wonde ko haa goonga e fenaande ceerta. Hannde o, keɗoɗen no feewi bannda men. Mbele baasal naataani walla dottaani cabbi ine naati e kala nokkuuji meɗen? So tawi ko naamnal jaabongol ko eey kay. Baasal soggi sagataaɓe men, rewɓe heen e worɓe heen. Hay heen gooto daɗaani e ndu yiilayru, ko wiyetee ko ngalu. Gure meɗen fof njeewi, galleeji gonɗi, galleeji goɗɗi, eɗen mbaawi wiyde nguddi. Goɗɗi heddi heen ko rewɓe, walla heddi heen ko mawɓe, worɓe e rewɓe, ko ɓe ngoni reenooɓe yoga heen e galleeji. Banndiraaɓe tedduɓe, ko heewi e ɓesnguuji meɗen hannde, e maaje eɗen mbaawi wiyde keddiima liɗɗi, gabi, nuudi, eɗen mbaawi wiyde dakmitiima e tebbuuli maɓɓe. Woɓɓe heen, woɓɓe eɗen mbaawi wiyde ɓe njawti. Ɓeen yawtuɓe kadi nana kadi ko wiyetee ko wonde e kasooji, eɓe ndummba piiɗe bonɗe e leepte cattuɗe. Ɓe nanata subaka fof e Allah mo ɓe pini. Subaka Allah fof mo ɓe pini, ɓe nana mbonka. ɓe kolle walla ɓe ngolle golle cattuɗe. Ɓe taƴane ko wiyetee ko liggeyaaji muusɗi, cattuɗi, ɗi ngannduɗaa taw wonde ko baasal waɗi ɗum. Heen woɓɓe tacci, lumbi, ndaɗi e bone kasooji, kono kayitaaji ɓe keɓaani, sabu ɓe keɓaani taw hay liggeyaaji, wadde ɓe ɗaminaaki ɗin kayitaaji taw. Lepte cattuɗe fof eɗen mbaawi wiide ɓe kawri e ɗe ɗalle muusɗe. Baasal ko kanngal tan saabi ɗum. Eɗen mbaawi wiide elle hannde aduna holli en mbuuɗu ɓuri jibinande, mbuuɗu ɓuri ndimaagu, ɓuri ɓinngu moƴƴaagu. Sabu aan baasɗo hannde, baaba ma yiɗaama, hay neene ma ina elma, ina nefma, ina gufma e kala sa'aaji. A alaa teddungal, sabu hay huunde a alaa. Ɓe ngalaa e ma ɗaminaare hay huunde, nde wonno ɓe nganndi hay huunde a alaa. Ɓe njejjita, wonaa aan hokkata hoore ma, keɓɗo o wonaa kañum hokki hoore mum, ko Allah hokki ɗum. Ko ɗum waɗi ɓe ngittantaama geɗal, ɓe mbii a alaa geɗal, a ittantaake ni hay lonngel so tawii a leelii. Ko ɗum waɗi aan baasɗo hannde a resataa debbo ma, wadde a waawaa jibinde ɓiye. Ɗum fof holko saabi ɗum? Ko baasal. Ko baasal tan saabi ɗeeɗo geɗe fof. Ndenne de miñe walla mawne mo njiiduɗaa yumma, ngadduɗaa enndu wooturu e baaba. Mo njiiduɗaa yumma e baaba. Sabu dañal ummori maama to Allah, aan yetti maama, ngal yettaaki ma. Nana ñande fof. Te ɓe njejjita wonde ka ɓii ɗiɗo, ka taanum nayo, ka njaatum njeetato. Kono aan, sabu baasal ngal ngonduɗaa hannde ngal, asko taƴi hannde, asko taƴi hakkunde mon haa laaɓi. Baasal woni jibinande ma. Baasal ubbi neɗɗaagu ma. Baasal yeeyi ndimaagu ma. A teddaani, a teddataa. A teddintaake to laamɓe, a ittantaake geɗal to alɗuɓe, a jippetaake wonde hay annduɓe. Hay annduɓe njippataako galle ma. Goram, yo Allah huɗ ngal baasal. Amin. Ngal caabi ngal ceerigu ɓiɓɓe yumma e ceerigu ɓiɓɓe baaba. Ngal bonnungal enɗam ko kanngal tigi taƴi enɗam. Ko kanngal bonni dewle, ko kanngal yooli sagataaɓe e maaje, ko kanngal taƴi goddi yummiraaɓe e rewɓe resaaɓe. Jooɗorinooɓe ngam Allah ene cabbi worɓe ndaardoyɓe Allah. Ngal waɗi cukalon alyatimaaɓe. Baasal. Ko baasal ɗowata innama aade haa adda ɗum e nokku, hollo ɗum ko yiɗi, wiya ndaar mem goddito. Te kay woɗɗo koy, gila hoyaani. Bandam. Ɗum waɗi mi wiima sa debbo sa gorko, wota aduna funte. Lawƴu ɓanndu ma, faggo mbele ma ɓanndu, tinno yawno yaltu, ya ɗaɓɓoy jawti. Sabu andi loota kiite, andi lammina, andi teddina, andi ardina, andi riwa kala ko wiyetee ko wonde haasideeɓe e sere ma. Andi wona sababu ni heewɓe ɓoora paɗe muɗumen ɗo maaɗa ɗo. Bandam, saɗa ndaara puyɗo hannde tan, nanngu kala aade biyoowo holko foti noone jawdi. Ko jawdi woni goonga. Ko jawdi woni coktirgal aduna. Ko kangal woni coktirgal e ɓerɗe añɓe e kala to ɓe mbaawi taweede banndam. Ndaaren jawdi. Enen fof, so debbo, so gorko, so suka, so mawɗo, daro e ndaarde ndi jawdi haa hoddiro Allah salo, renndo ngo ñaawa, ngo annda wonde ko hoddiro salaniima. Kono kay a tampi. Wata fortu junngo ma. Wata ɗamino e on neɗɗo dokkoowo ina hedda. Wata ɗamino e on neɗɗo dokkoowo ina waso. Wata ɗamino e on neɗɗo dokkoowo wonde ina ñiŋa walla ina furo. Doole mbaja joomum. So yumma rokkima ma waje, so bamma rokkima ma waje, so doole ma dokkima mbajatama. Ladde so rokkima wajatama, kono sa maayi nde woyatama, ma nde woɗɗina woyoɓe ma. Kono sa joom hakkille hade maayde arde, ene gasata joomiraaɗo wonde duttina hakkille e miijo e ɓernde ma e nder golle, e nder galle baaba ma. Ko dañal woni sababu ɓinngu moƴƴaagu hannde e ndimaagu ngala hiisa, ko jawdi ndi tan woni ko ndaara. Ko goonga noon, jawdi aduna ko ndi nguurdateendi, kono ndi wonaa maaydeteendi. Kono eɗen mbaawi wiide wonde ko kayri woni sababu lootoori kiite, ittoori mette, teddinoori innama aade e dow laral leydi ndi ɗo hannde ndi ngonɗen. Ko o annabi hannde yonta. 124 000 annabi kala garnooɗo yeddaama. Heen woɓɓe piyaama, heen woɓɓe mbaraama, heen woɓɓe ndiddaama. Kono annabi mbuuɗi gila o ari, yimɓe ɓe njiiti nafooji mbuuɗu no foti. Wonaa annduɓe, wonaa alɗuɓe. Ɓiɓɓe tedduɓe, ɓiɓɓe cuuɗi mawɗi en. Moni fof ene dirana ndi jawdi. Kono ellee ko mo joomiraaɗo yiɗi o, ko on tan woni keɓoowo. Wonaa yiɗaneede heɓata ndi, wonaa tampude dañata ndi. Kono mo tampanaani ngal ɗo dañal, o soynanaaka dañal e foftude e ngal ɓuuɓal. Banndam, yo Allah danna mo, danduma, o dande enen kala e bone baasal. Moƴƴaani. Ko goonga ma wood wiiɓe, kala ko mbasɗa sa wasani fittaandu ma, a wasani. Kono so baasal yettima fittaandu, hankadi yettima kattudi. Woɓɓe ɓe mbiya ala, jogiiɗo sukundu ɓaleeru wasani. Ala banndam, baasal fawaaki e sukundu. Dañal fawaaki e duuɓi. Aɗa wona suka kecco, porta juuɗe ngona jelotooɗo. Aɗa wona nayeejo uggisinɗo, taw ko aan woni batateeɗo sabu jawdi ma. Ko ngeɗu yiilotoongu, aroowo e hoddirooji Allah. E ngu betta, e aade e kala sa'a. A jaaraama, yo Allah dandu en e bone baasal. Amin. Nde wonno baasal waran ndimaagu, itta ɓinngu moƴƴaagu. Sa reenaaki hay diine ma wonata peewoowo. Ko woni baasal moƴƴaani banndam. Yo Allah huɗ baasal. Amin.